on jarama wacca hakke haray hande langarde mi wola do piyun kun tawtari bus anda fino himbe buna landade lan sununu ko fi hondu ida suteni Mamadi Doumbouya sabuna ida hedi o giggol me ronko famude ko hondu Mamadi Doumbouya wadamma hande mi halna on kondu Mamadi Doumbouya wadani lan hande e nder o video do humpanobe ben fop yo jodo écouta o video angolanna yetto on kondu Mamadi Doumbouya wadani la wadi si tawi min sununu ba bido suteni o Mamadi Doumbouya mi fudda non ta baw jetti pouvoir on o interdisno nyamiteji yo yaltu e leydi nden tahi mo faala yo autosuffisance wadu lagine ga himbe be yeba ko nyama haali ba quoi e nder nyamiteji interdisadi yo yaltu mo interdisi yaltingol liƴƴi yornaadi mo interdisi yaltingol nebban touré berandu be lamben no andi dido piiji didi no tawa e business ji an ko moni wadude ko moni tude lagine do mi naba Amerique bay wala mike dido piiji didi no tawa ko interdisi yaltugol tawle ndin tala mari makiti buy la mari conteneur nebban do non yaade bloki ya haali liƴƴi ko mi yornuno ko mi duwano nabude bay tawi yahata mi jetti mi nabi do inde société do mo mi wolta inde mon do anda do liƴƴi di mi halfini dika firgo mabbe ton tay mi yoba chaque fin du mois be néglige to liƴƴi din ha liƴƴi din boni e juude mabbe kambe kati donc est ce que non famude ben minge mabbe ni meden ka DPJ fi din kalisiji 400 millions francs guinéens ok dum non feƴƴi mi heɓi rupture de stock Amérique hambilam business on to moƴƴa ñakiti jandi no jooɗi lagine ga makiti jandi lanni ton mi wawata naɓude ɗi sabu i laamu hesu ngu hino interdisi ñamiteji ɗi yaltugol ɗum ɗo woniri ɗon han feƴƴi min sununu ba mi waɗi on ɗum ɓay mi hoolike laamu makko ngol an felliti oɗo neɗɗo ko faranaɗo lagine développement tewno satti min accimi ukko affaire addugol gerto mi ari kippe ɗo ɗaɓɓi ɗon place mi darni chambre froide jano molanaɗo mi fuɗɗi addude gerto iɗon andi kon ɗum ikkitino ɗon fi gertoɗe ɗen par ce que maɗuno vidéo mi holli aduna Allah fo perdi ko mi yeɓi ɗon fi on gerto courant manque de courant ɓay Alpha Condé koye mo toon o hari mo acci battowal huɓɓaygal ɓeɗo ɓay ari ɓe itti battowal ngal ka courant ji ɗin watti yawde makiti jan ɗin boni ɗi fop ɗi perdi mi perdi ɗon kadi milliard ji ka ɗum mi wawmi ka mi hollano on ko honnum mi perduno ɗon par ce que mi waɗno vidéo fi ɗum sabu courant ji ɗin ko alano kon makiti jan ɗin boni mi perdi ɗin jawdi ɗon fop ɗum noon kadi koye laamu hombo laamu Mamadi Doumbouya ɗo waɗi ka ok tout récemment ɗo kadi mo interdisino kadi nebbanɗa yo yaltu kono Allah walli nden ñanden conteneur wala ngal naati e 16 heures kapor koye 20 heures décret o waɗi kono ɓaygal naati kapor ton ɓen ton kadi haɓɓitinogal yahata ɗum noon kadi ko Allah tun andi ko honno ɗum noon kadi feƴƴirno au fait jawle komi perdi kon e laamu Mamadi Doumbouya mi perdali ɗum hay e nokku kono mi haalnay on konno Mamadi Doumbouya waɗani lam mi haalanay on écoutez la très bien joni wono par exemple fewndo ɗo gertode am boni ɗo numéro makko kanko lanɗo no ka téléphone an ɗo numéro premier ministre Bawuri no ka téléphone an ɗo numéro Amara Camara no ka téléphone an ɗo numéro oya Bala Samora no ka téléphone an ɗo e ministre ɓe goo kadi ɓe tawata ɓe weldi mum tawata ko ɓe ministre hande e leydi ndi kono mi ƴettali vidéo ji ɗi mi naɓani hay goto e maɓɓe de mini o makitan ɗo boniri lan dey walle lan jonnite lan mi waɗali ɗum dey mi aru ka réseau sociaux mi wowli mi dénonci courant ji ɗin ko woni kon tawata kon ko min bonnana yaltigol kono yimɓe buskani no toon bonnanaɓe yaltimi wowli min ɗum ɗo c'est pas normal ok joni noon ha joni woɓɓe no jooɗi no inna sunu no an a perdiɗe jawle fof ɓawo o lanɗo ha joni hiɗa ɓawo makko hara noon wona yennoje e jammoje komi naɓi ɓawo yeehi New York ɗum noon kadi fof no andi ko on tumaɓe fembilan sunu no $100 o ko $100 mi jonna fisutenugol mo
la ngari jetti hôtel wadi programme jandi fop financement propre financement ngam fi soutenugol Mamadi Doumbouya toujours soutenugol mo joni no wodi himbe wonbe innude wo sayi sunu no souteni o ko be mo hebude goddo ni juude makko sayi mo souteni o c'est parce que mo hebude jawdi e ngulamu e ko hombo andudon perdudo jawle mum e laamu Mamadi Doumbouya wada do vidéo harana sunu no hombo andudon bon est ce que be ada be di vidéo be mari sifa di mbudi taw c'est ça la question aussi joni non mi jodi mi dari mi tawi wono ko interdit nyamiteji din kon fi yaltugol ko fino population on yebira autosuffisance fino be nyamira be hara mini dum do ko fi intérêt population on haysi mi dara li intérêt personnel on c'est bon courant jidin baydi bonni mi jodi mi inni si tawno laamu fe'uno affaire courant jidi mi jodi mi dari mi tawi franchement si laamu fe'uno ngum waduno courant harana wadi tinagol bedo aratano be natta batoje ma dum bonnana lan quoi min bon c'est pas grave hatta mi souteni ha hande min sununu ba hay 1 franc c'est énergie mi nyamali mi démarchali kadi fi nyamugol intérêt salam min ko gollugol ko non mo be ni irilam golla yabana hore mu mi wada video ji do kono nyatala ndo lam posta do yaado ka ministre be woni hollabe wola manta be sirana be pare motta dum min mi motta dum de parce que nano min ila hande kadi kala bien ko be nyiri lam be sikka ko lan don jonni la mi sodi yo be ngwan otowal sorti d'usine mi okkimo cadeau mi publie dum an fiyo be go encourage kadi wada sifa impiji wada dum be ngule mabbe din himbe indi lawo ko Mamadi Doumbouya jonni lambodi mi sorani be ngwan oto Allahu Akbar duna no holbini wonbe ben America New York Philadelphia Atlanta no andi sunu ko gollowo di nyameteji ko mi nabata New York do Philadelphia mi naba min tigiri onde mi dojina 15 heures de temps mi naba mi ye livre na himbe ben tonka boutikaji ono wonde New York on yata lanka travaux ton wonde on yata lanka boutique ji la rondo carton ji min tigiri livre la wayarde mi jodo gine do la mari option ni joda gol do na tay kumbiro do yalta nata do yalta okore wallahi la way wad la mari faire wad gol do mais morta je ne le ferai pas parce que min ko golle de mi privilégié en fait donc il n'abe ko mbudi min jonna min sunu wali sila souteni on trompike min ko intérêt leydi ndimi wadi yeso di intérêt personnel ango sina dum de jawle ko mi perdi bawo be fo param mi yiltino ke bawo mabbe hakkunde mo sincèrement hakkunde mo Allah c'est un intérêt personnel est-ce que mimi yebali raison yiltagol bawo be harayno goddo men fotti Philadelphia la ngari auto wala ngal trokwal kesal pul ngal kadi ko sorti d'usine la tippine nyamiteji ma feñim ha ko e nebban e liƴƴe piji ko mi nabi ton livrangol wobbe o ari nilam wa a ngalo talma do non la ba ko kesal pul ni ka kere ko lando jonnuma mbudi sodu dangal e yirdo lan auto yirdo lan dolokum yirdo lan kufun ko lando o lando ha hande infra makko mi nyamali heno min ko mi faala ko wadde yo wadu yo golla leydi ndin ko dum intéressé lan fino mi hebira gurna no mi wurira dum don alhamdulillah mo be kitino lan dum don wodi la anjono mi garda min si do butti développer wallahi je sais comment avoir de l'argent ici même si l'en faala ma dum adno hino jandi ono nyinnabe ko kalisi mi jonna on toni wonbe windande la ni la recevoir des messages dolle ko jelube jonnuma o a déplacer ki Amerique ari hala Guinée ayobi bieji ma fergol investiture ay miki Amerique ari han la Guinée fi investiture président on ko jelube jonnuma parce que nambudi c'est la dépense da don wattane illa no wodi wobbe c'est vrai hara ko fi mbudi boni wadirde dum kanino ton kono sendindire gubbe e cundi yeyino do habe ni ko $100 mi jonna fi ko mi soutenu ko fo fe'i mais Mamadi Doumbouya ko wadani lankon ko hondum ko mi dali ko mi tawi himo farana ndi leydi développement progrès ko mi yali e laamu ji fe'inodi din Mamadi Doumbouya ko ndu walla wadande ko Mamadi Doumbouya no warda affaire le ila Guinée ni dum hino accude mi do andi nyande dum acci fewla Guinée do ma duyti à 90% en développement parce que on tawa ko engrais ko on sonjude en quoi donc wona fo ari fi wadugol manjiside nyamanjallaji yagal
mi holaki dum do min ko mi holi ko golle den andu belambe no andi be yala New York la rondo carte tippina nan be livra, tu vois, min tigironde doginta. Vous comprenez ça? Araga investir sa doit entreprise wi dabba himbe ko golla fiyo be yebu ko be fe'inira hara dum kadi ko warugol mabbe faalete nyam nade no inno piji avancera ko ittugol ma wonki awa ko dido piji mamadi dum be wadani law mamadi dum ba ko no wadani law ko lagino ni gollande ko dum walla wadande na intérêt personnel de wallahi billahi tallahi infra mamadi hande mi nyamali si tawi hilan fala di nyamude kadi andono mi nyamirtadi andono mi gardata konto mi rewrata ka fowni rewde do yaha rewa otoje yeba otoje ko gollawol do mi rewayno kono milan souteni mo giggol labugol pos e la fala kado gollu leedi ndin e ko dum non kadi mi soutenir mo yo Allah dandu yo accude dum yilto ba makko few fess dum kadi c'est clair pour lui, c'est clair pour tous ceux qui sont autour de lui et je pense que c'est clair pour tout le monde won be la suivre de ben kadi kono odo no sedani la min effectude be fop odo changer Guinée inshallah ko dum soutenir mo wana fo jonna kalisi yo nyamu no wana fo kadi tampita wata ko yo toro si yaba ko nyama. On a privilégié le travail et seul le travail paye. Wobbe no sikkude non $1000 ko budi goy, c'est vrai. Wobbe ko budi buya mabbe. Kono mimi yeti ke nyande nan do min sunu mi sodama. Mi karo le pita fo na fitere ma non masika men. Masika men kan ko duplex suudu mi lanca fop peti mi wada fo étage mi wada fo karo mi nada courant ngi ndiyam masi fop nyande nan do min sunu ba mi sodama. Sagwan si mi yangi ke nyallangal fo mi wali ke ko mi dano conscience on a tranquille.